Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Awa hara jooni ɗen kontinde, hara hiɗe wi'a, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، hiɗe wi'a: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama. Haray ko teddungal e mooɗon, ko tooli mooɗon, e o neema mo Allahu subhanahu wa ta'ala on neemini en ɗo, ɗulle ko neema laawol kisal. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on yo hisin en, o hisindina en e ɓeynguureeji men ɗin, e jawle men ɗen, e golle men ɗen, ɗe fow majje. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltanoo fota Allahu subhanahu wa ta'ala on, weltanoo nelaaɗo makko on, weltanoo karamokooɓe men ɓen. Haray si ɗum non feƴƴii, hiɗen weltanoo laawol kisal. Laawol kisal, hiɗen anndi ko musiɓɓe meɗen hooliiɓe Belgique, haray wano gelorɗon non, duuɓi heewɗi hiɓe wakkilanaade en ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo non hino nafude moƴƴa, nafoore ɗuuɗunde heɓike e muuɗum. Haray nafooreeji ɗin en aray detayude ɗi seeɗa, fii yo jamaa on ɓurtu anndude nafoore laawol kisal on, e waawuɓe kañum kadi tawtude ka laawol kisal, ɓe hisini hoore maɓɓe, ɓe hisini diina maɓɓe kan, ɓe hisini kadi ganndal maɓɓe ngal. Haray équipe on fow mun no weltana, gila e Hajja Fatimata Ñippi, haa e Muhammad Ali en, haa e Umar en, haa e kaawu amen Muhammad Saleh, haa ka ɓe hatti, haray ɓe fow maɓɓe hiɓe weltana, hiɓe jarna. Haray laawol kisal on ɗuuɗi ko hisini moƴƴa, wano miɗo waawi on addande misalji seeɗa e ko feƴƴi ka laawol kisal, fii yo waawu anndude nafoore ɗuuɗunde heɓike. Hiɗen toroo Allahu subhanahu wa ta'ala on yo ɓeydan en nafooreeji ɗi. Haray ñannde goo e ñalaaɗe, Ustaadu Isa Sall waɗuno muhaadara ka laawol kisal, ɗum ko kooloma. Ɓayru muhaadara on wattaama ka laawol kisal, musiɗɗo men goo no maake, honno musiɗɗo men goo tawi himo e nder ka wi'etee ton Suisse. O jentii muhaadara on, tawi muhaadara on ko fii jommbugol, ɗum wonno sabu o ari, o jommbi ka men gaa, himo wondini ni e sonna makko, fewndo ɗo himo arti ka men gaa. Ɗum ɗon ko nafoore laawol kisal goo. Nafooreeji ɗin no ɗuuɗi. Mi adda kañum kadi misal goo. Ñannde goo goɗɗo goo wonno ka portoɓɓen, himo golla e nokkuure ka tawata ko harmi e ko dagii hino jilli ka o woni e yeeyude ɗon. O nani Doktor Muhammadu Wuri Bari no yewta fii ɗum, o weltii fota, o onno o kalkili, o anndi ɗum ɗoo, si o faamii ɗum ɗoo, o gollitiri, haray ko nafoore moolanaande makko woni e muuɗum. Ɓe inni mo gollugol ka harmi moƴƴa, o deesidi nden ñannde, o accitay kon ko harmi ɗon, o wakkiloto, o ɗaɓɓa ko dagii. Allaahu on jonni mo nden ñannde, o ɗaɓɓi ko dagii, gila on tuma kaka dagii e gollude, haray ɗum ɗoo kadi ko jeyaa ɗum e yelaa ɗum yettaa ka laawol kisal. Ɗum ɗoo kañum kadi hino nafude moƴƴa, hino nafude ko moolana. Haray ko ɗum ɗoo ko seeɗa tun woni addude, lannataa nafooreeji ɗuuɗuɗi ko wona ɗen e noddeede e ko wona ɗen e yewteede fii laawol kisal. Haray non hiɗen yewta fii laawol kisal on seeɗa, hara si tawii geeƴe ɗen salminaama, ɓayru ɗoo haray ko 15 men juulata geeƴe ɗen, haray habboyeɗen fuɗɗagol muhaadara on, si tawii 15 on yonii, kono haray hannde ɗoo on taw ka premier, hiɗen yewtude fii nafoore laawol kisal on, ɓayru haray min Muhammad Julde Jallo jibinannde Bañan, haray min on ko mi jeyaaɗo ka laawol kisal, miɗo anndi haa ko yimɓe ɓen woni lan e noddude welto, weltano karamokooɓe ɓen. Miɗo anndi kadi haa ka karamokooɓe men ɓen ɗon weltani laawol kisal, wano Doktor Muhammadu Wuri Bari, Seeku Umar en, e Alhaji Bokar Njaare, Alhaji Sow en, e Ustaaz Hafiz Sow, e karamokooɓe men ɓen Koloma, wano Ustaaz Sulaymana Koloma, wano Ustaaz Ahmad Saïd, wano Ustaaz Ahmad Abdullah, ɓee ɗoo fof ko karamokooɓe men weltaniiɓe kadi laawol kisal. Haray wano wonɓe ton ɓen kadi buy no noddude men welto jarna fii laawol kisal, wano neene Isatu, hiɗen jolliiɓe moƴƴa ka laawol kisal ɗoo, wano Hajja Aminata, hiɗen jolliiɓe moƴƴa ka laawol kisal ɗoo. Ɓee ɗoo fof ko wonɓe noddude jarna. Hiɗen anndi kadi sonnaajo on mo ɓiɗɗo mum kañum kadi nawnunoo on haa ka laawol kisal wallitii mo ɗon. On ɗon hiɗen anndi hari préparaama no naɓiree ka Porto ɓen o ñawndee, mbuuɗi buy heɓi wakkilaa moƴƴa, ɗum ɗon kañum kadi newi moƴƴa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hannde on suka no hunjaade Qur'aan, ɗum ɗon. Ɗum ɗon kadi ko welo welo moolanaango, neene makko kañum kadi weltiima fota, ɗum ko Binta, hiɗen anndi no ɗum kadi feƴƴirnoo, woni welo welo moolanaango ka laawol kisal. Wano anndirɗen non kadi, laawol kisal on fewndo ɗoo, hiɓe préparani en clinique wonɗo Kisooso, haray ɗum ɗon kadi no fonctionde moƴƴa, clinique on heɓike, hino prépara no on clinique ɗon kadi udditiree, hara julɓe ɓen yaha e ɗon ɓe ñawndoo, hara ko no moƴƴiri, ɗum ɗon kadi no continue. Hiɗen anndi kadi laawol kisal on kadi waɗii golle moolanaaɗe e nder ɗii duuɓi ɗoo fow, hiɓe huntinde jamaa on ka suumayee, hiɓe huntineede jamaa on ka siyete, hiɓe huntinde jamaa on kañum kadi e nokkeeli ɗuuɗuɗi e nder honno Konaakiri ɗoo. Ɗum ɗon kadi wanno, ɗum kadi feƴƴiri no moƴƴiri. Haray ɗum ɗoo fow ko welo welo moolanaango, ko neemaaji moolanaaɗi ɗi laawol kisal woni e gollude. Haray laawol kisal on waɗii nafooreeji ɗuuɗuɗi, wano darsu on Bellevue, hiɗen anndi on ɗon darsu ko fuɗɗotooɗo e alkamisa, haray e juma, e asewe, e ala, defte wonaade e janneede ɗon ɗen, defte ɗen no ɗuuɗi, ɗum kadi no nafude moƴƴa ka laawol kisal. Jamaa ɗuuɗuɓe hino noddude ɗon, woodii wonnooɓe Alman, ɓe arti ka men ɗoo, ɓe ari haa ɓe yiidi e meɗen, ɓe yiidi e karamokooɓe ɓen, ɓe weltanii ɓe, ɓe jarni ɓe. Ɗum ɗoo fow ko golleeji moƴƴi ɗi laawol kisal woni e waɗde. Hiɗen gelli kadi wano e talaataaje ɗen, hiɗen mari, wano e alarbaaje ɗen kan, laawol kisal on kadi hino mari direct e 11 heures ka radio Fotten Golle Gine. Ɗum ɗoo kañum kadi ko golle labaaɗe, golle moolanaaɗe. Haray hiɗen weltanoo fota wonɓe ɓen ka laawol kisal. Wano gelirɗon non, wano gelorɗen non, haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka laawol kisal, hino fewndo ɗoo nii, hino yehi 44 000 wonɓe e suivude laawol kisal, wonɓe e heɓude nafoore laawol kisal. Haray ɗum ɗoo fow ko nafooreeji ɗi tawata ko onon woni ɗi e gollude. Allahu subhanahu wa ta'ala on hino neeminiri en ni, lannataa ko mi noddetee. Ñande o ñande miɗo noddeede e fii programme laawol kisal on, ɓayri hiɗon gelli numéroji an ɗin hino affiché ɗon, ɗum le ko numéroji affiché ɗin ka laawol kisal, 164 33 06 56 e 628 08 87 07. Ɗum ɗoo miɗo noddeede e majji, sowno wo sowno, nafoore no heɓaade e muuɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen weltanoo Allahu subhanahu wa ta'ala on, hiɗen jarna mo e neemaaji makko ɗin, hiɗen toroo Allahu subhanahu wa ta'ala on yo o moƴƴinan en fiyakuuji men ɗin, yo o ɓeydu wallude en ka laawol kisal, yo o ɓeydu wallude karamokooɓe men ɓen, yo o ɓeydu en hisinande golle men ɗen, o hisinana en galleeji men ɗin, o hisinana en ɓiɓɓe men ɓen, o hisinana en hisinde haa o waɗoya en, en fow meɗen ka aljanna makko. Haray ɗum ɗoo ko welo welo mooɗanaango, haray non en faalataake si muhaadara on fuɗɗike, haray en taƴƴindira e muhaadara on. Haray muhaadara on hannde ko fii tooñe. Jamaa on yo ɓatto, jamaa on yo wattan yila, mo kala yo ɓannu téléphone muuɗum, mo kala yo ɓatto ka ordinateur mum. Haray kadi ko teddungal e mooɗon laawol kisal on. Haray ko ko wonɗen e waɗde ka radio ɗoo, hino woni en direct ka radio laawol, on ka laawol kisal ka Facebook. Haray jamaa on no waawi naatude ɓe connecto, haray ɓe waawi suivude ɗum ɗoo, hara audio on, ɓe jentoto mo ka radio, kono hara image on, ɓe yi'ay mo ka laawol kisal. Haray ɗum ɗo fow ko fii yo nafoore nden huuɓitu, ko fii yo nafoore nden ɓeydo, ko fii yo nafoore nden faamu, haray ko teddungal jamaa on, ko tooli maɓɓe. Haray hiɗen weltanoo Allahu subhanahu wa ta'ala on, weltanoo mawɓe men ɓen, weltanoo karamokooɓe men ɓen, weltanoo équipe laawol kisal on, weltanoo kañum kadi kala musiɗɗo waɗuɗo mbuuɗi fii no laawol kisal ɓantora, e kala waɗɗo kadi fiira, e kala kadi waɗɗo feere no ɗum ɗo kañum kadi feƴƴira. Haray ɓee ɗoo fow hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa, hiɓe du'anaa, hiɓe toraa kadi yo ɓe ɓeydu toujours nafooreeji ɗin. Haray wano anndirɗen non, tigi tigi on, nafooreeji ɗin ko nafooreeji ɗi tawata hiɗi kontini moƴƴa, hiɗi nafude kañum kadi moƴƴa. Haray ko ɗum waɗi, ko fii yo en ɓeydu waawude wallindirde, fii yo en waawu ɓeydude nafindirde, ko ɗum waɗi si suɓiɗen oo mawduu ɗoo hannde. Wonaa yawitagol jentotooɓe ɓen, wonaa yawitagol jentoytooɓe ɓen kadi, kono ko fii honɗum? Ko fii toujours yo en waawu anndude haray neɗɗo julɗo on, o duwaaka wonde tooñoowo, o duwaaka wonde ko o tooñeteeɗo, o duwaaka wonde ko o lorroowo, o duwaaka wonde ko o tampinoowo. Haray ɗum ɗoo fow ko fii no ɗum ɗoo iwira e meɗen, ko ɗum waɗi si suɓiɗen oo mawduu ɗoo hannde fii tooñe. Hiɗen anndi hannde ka hoore leydi ɗoo, wonaaɓe e tooñeede ɓen no ɗuuɗi. Julɓe wonaaɓe e tooñeede ɓen no ɗuuɗi e leyɗe ɗen. Julɓe ɓen no tooñeede fota. Heeferɓe ɓen no tooñude ɓe. Woɓɓe kañum kadi e maɓɓe, kamɓe julɓe ɓen, hiɓe tooñindirde. Kañum hay heeferɓe ɓen, kamɓe tigiri hiɓe tooñindirde. Ka galleeji no tooñindireede, ka tarawuuje no tooñindireede, hay ka juulirɗe jooni no tooñindireede, ka nder ɓeynguure no tooñindireede, ka nder laamu kan itti e sikke, tooñeeji ko woni e waɗde ton kon, hiɗen anndi tooñeeji feƴƴunooɗi, hiɗen anndi tooñeeji fewndiiɗi, tooñeeji goo kañum kadi woɓɓe no saatini. Haray hiɗen toroo Allahu subhanahu wa ta'ala on yo o danndu en tooñugol ngol, yo o danndu en tooñeede nden, yo o danndu en tooñaneede. Haray ko ɗum waɗi so suɓiɗen oo mawduu ɗoo. Ko waɗi naatanen mawduu on jooni, haray hawnaaki woɓɓe goo haaɗi, maa ɓe retardi, maa woɓɓe ɓe wi'a tarjama on juuti, haray yo ɓe yaafo. Ko wata en fuɗɗo mawduu on jooni, hara leeri juulgol gayɗe ɗe yoni, hiɗen reeni fewndo ɗoo menen ka amen gaa ko 20h12. Hara non menen geyƴe ɗen ko juuletee ko 20h15, haray leeri on ɓattike, haray kadi meɗen teddinira on kadi wonndema hiɗen e nder juulirde njannde Carrefour Constantin. Haray musiɓɓe men buy no siivude ɗum ɗoo, hiɓe toolii ka juulirde, hiɓe nande ko wonɗen e maakudude kon, hiɓe weltori kadi maakuuji ɗin, hiɓe jarni ɗi kadi. Haray inchallah, si hewtii ka darsu on lannoyta ɗon, en waaway jonnude yoga e maɓɓe maaku, ɓe maakana en kamɓe kadi. Haray ɗum ɗoo fow ko hollugol on welo welo, ko hollugol on neema, ko hollugol on nafoore, haa ka ɗum ɗoo fewnditii ɗon. Haray inchallah, si en gaynii juulude geyƴe ɗen, en kontinay muhaadara on, hara on seytinaali, haray ko haɗi fuɗɗoɗen mo fewndo ɗoo, ko wata en taƴoy mo, inchallah. Haray jamaa on yo yaafo, haray kadi e nder ko wonɗen e yewtude kon, kala enen wonɓe ɓen ka laawol kisal ton, so yi'ii erreur waɗi, winndee ka laawol kisal ka Facebook. Ɓayri ko ɗon gite an ɗen cikkii fewndo ɗoo, ɗon haray kala ko winnduɗon ɗon, mi faamay, mi annda fewndo ɗoo problème waɗi. Si tawii kadi problème waɗaali, ka woni 5 minutes wa maa 10 minutes o, winndanee en ɗon no moƴƴi. Sinaa ɗum min sikkay, kono hara menen meɗen felliti no moƴƴi, haray inchallah, leeri juulgol ngol ɓattike, woni ɗo jooni 13, haray tawa ɗoo, préparanoɗen juulugol geyƴe ɗen, wata en tooñu kawtal ngal, wata en tooñu woɓɓe goo kadi, haray inchallah, hiɗen hattawa ɗoo, meɗen wi'a on, assalamu aleykum wa rahmatullah. Si geyƴe ɗen salminaama, hiɗen kontinde muhaadara men on, haray ko teddungal e mooɗon. Hiɗon gelaade hajja, awa jooni hiɗen darnude ɗoo fii ko yewtuɗen kon fii laawol kisal, haray si salminaama, fuɗɗoɗen non jooni muhaadara on, inchallah. Awa gasi, fay na problème rek. Haray ɗo men habbi, inchallah. Bari ko waɗi kon no moƴƴi. Naam, naam, no nanaade, Oustaz. Min haray ɗon no hawri. Jooni so on salmini on, aray continue, inchallah. Awa, inchallah. Laawol kisal. Awa, inchallah, inchallah. Allah jaɓi. En jooni. So mi salminiri, aray men nodda, inchallah, inchallah. Jarama. Ok, jooni so Allah jaɓi, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗen noon, leer on ni no jillondiri seeɗa, leer waɗɗutu on ka meɗen Gine. No anndirɗen noon, Cheikh Julde haray ko Gine woni ko ɓe tolani en, haray noon leer geeƴe ɗe yoni, haray ko bee ɓe juula taho ɓe arta. Kono inchallahu, ɓe artoye ka neeɓa ɗo, haray habboɗen. Haray bayanan ko fii tooñe, haray no wondi kadi e nafoore fota, ko na seeɗa fewndo ko fewndiɗen hannde ɗo ɗe. Haray kala no duwa e jentaade suga ɗin ɗon piiji, inchallah. Kono haray ɓe aray jooni, si ɓe gayni juulde geeƴe ɗen, haray enen kadi ga faalaaɓe juulde geeƴe ɗen kene wo no waawi juulude, wonande enen sonnaaɓe ɓen. Donc haray ɓe arta ɓe fuɗɗitoo bi iznillahi nani. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray eɗen jooni, so Allah jaɓi. Haray mawdu men on, wi'uɗen mawdu men on ko fii tooñe. Hiɗen anndi tooñe ɗen hannde no fewndii moƴƴa e junngo julɓe ɓen. Julɓe ɓen no tooñindirde fota. Heeferɓe ɓen kadi no tooñude julɓe ɓen. Kamɓe heeferɓe ɓen kadi hiɓe tooñindirde. Ɗum ɗo wanaa ko haani, wanaa ko moƴƴi, wanaa ko laɓaa, wanaa ko nafata. Yo Allaahu on newnan en ɗum ɗon acca. Haray tooñe ɗen ko huunde haɗaande, ko huunde harmunde, ko huunde bonnde, ko huunde ñiddunde, ko huunde kaanunde. Ɗum ɗo duwaaka hakkunde julɓe, duwaaka hakkunde heeferɓe, duwaaka hakkunde wonɗo wo wonɗo e nder aduna on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko waɗi si suɓiɗen o mawduu ɗo, ko fii yo tooñe ɗen accu, ko fii yo tooñe ɗen iw, ɗe iwa hakkunde julɓe ɓen, ɗe iwa ka suudu, ɗe iwa ka yaasi, ɗe iwa ka juulirɗe, ɗe iwa ka laawi, ɗe iwa ka honno ka gollidal, ɗe iwa ka woni wo ka woni. Haray ko ɗum waɗi si suɓiɗen o mawduu ɗo hannde, yo Allaahu on faamin en ko wonɗen e yewtude kon, o arsika en gollitirgol. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila en fow meɗen, woɗɗitoɗen ko ko wiyetee tooñe. Si en wattanii yila en ndaari, en taway aduna on hannde, fewndo ɗo, no tooñindireede moƴƴa. En ndaaray kadi tawi tooñunooɓe aranun ɓen fow maɓɓe, nder wuuruɓe ɓen fewndo ɗo, hiɓe ninsi, ninse maalanaaɗe. Ko fii honɗum neɗɗo on, si o wonii ko o tooñoowo, o heɓay ninse ka ngurndan makko, o heɓoyay kadi ninse ka laakara. Haray wattane yila e ɗum, woɗɗitoɗen e ɗum, tertoɗen e ɗum. Haray karamokooɓe ɓen no maaki, al muslimu, julɗo, laa yazlimu wala yuzlam. Wanaa yo o tooñu, wanaa yo o tooñe. Fala yasduru anhu zulmun li ahadin. Wanaa yo iw e makko kadi tooñe wonande hay e gooto. Wanaa kadi yo jaɓan hay e gooto tooñe. Nde tawde tooñe ɗen koko harmi. Tooñe ɗen hino harminaa ka deftere Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala o daalanii en ka deftere makko, "La tazlimuna wa la tuzlamuna." Wanaa yo on tooñu, wanaa kadi yo on tooñe. Hiɗen anndi o aaya ɗo, ka ka Baqara o woni. Ko ka aaya 279. Wattane yila, wanaa ɓootu yewta fii tooñe. Allahu subhanahu wa ta'ala o daalanii en kadi ka Alqur'aana makko, o wi'i, "Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira." Kala e mo'on tooñuɗo, min meeɗinay mo lette mawnuɗe. Nanen ɗee aayeeje ɗoo, en waawataa addude aayeeje ɗen fow ko ari kon e fii tooñe. So wi'i en adday ɗe ɗoo, en neeɓay ɗoo ko ɓuri nii. Haray ko wattanten tun yila, aayeeje ɗen hiɗe ari ka Alqur'aan, hiɗe ɓuri 30, ko yewti kon fii tooñe, wattani gila e muuɗum. Si en yahii ka Suuratul Qaf, fii tooñe no yewtaa ɗon. E ɗiya suuratuuji luttuɗi kadi, fii tooñe no yewtaa ɗon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si en yi'ii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, o yewtirii en nii ka Alqur'aana makko fii tooñe, haray ko en anndu ɗum ɗoo ko ko harmi, ɗum ɗoo ko ko ñiddi, ɗum ɗoo ko ko haanaa fokkiteede, ɗum ɗoo ko ko haanaa terteede few. Kala non kadi ɓe tertaaki ɗum ɗoo, yo ɓe anndu ko lette ɓe habbii. Ɓe fuɗɗoo letteede ga, ɓe heɓoya lette ɓurɗe ɗuuɗude ɗen ñande janngo. Wano si en ndaarii qissaaji feƴƴuɗi ɗin, si en ndaarii wano qissa Fir'awn, en ndaarii qissa Numruud, en ndaarii qissa Abu Jahal, en ndaarii qissaaji feƴƴunooɗi ɗin, en taway tooñunooɓe ɓen fow, ɓe heɓuno lorraaji moolanaaɗi, ɓe heɓuno ninse moolanaaɗe e ko ɓe waɗi kon. Woɓɓe ɓen wonno tooñooɓe, ɓe accitoyi ɗum, ɓe wonti ɓe tooñataa, ɓe wonti moƴƴuɓe. Wano si en ndaarii wano Abu Sufyaan, hiɗen anndi ko jokkunoo kon aranun, kono ɓayru o naatii ka Lislaam, o wakkilino moƴƴa, o kelɗi moƴƴa, o jokki moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, haray ɓee ɗoo kamɓe ɓe wanno ɓe bonni, kono ɓe moƴƴini, ɓe yaafaa ko ɓe bonni kon. Haray si en ndaarii moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen buy, ko woodi ka ɗuuɗi ka ƴetteten tooñe e feƴƴuɓe ɓen. Wano si en ndaarii ka qissa honno Yuusuf, ka suuratu Yuusuf, hiɗen anndi baaba gootooɓe makko ɓen, ɓe waɗanno mo tooñe. Ɓe tooñi mo kanko Annabi Yuusuf. Ɓe añi mo. Ɓe woni contre makko. Kono finalement, hiɗen anndi kamɓe ɓe humpitino ko ɓe waɗi kon moƴƴaa. Allah walli ɓe, ɓe tuubi, ɓe ninsi, ɓe accanaa ko ɓe bonni kon. Haray no ɗuuɗi e misalji ko addeten fii tooñe. Ɗum ɗoo ko seeɗa adduɗen e qissaaji feƴƴuɗi ka Alqur'aani. En waawataa addude few, kono si en miijitike, en ndaaray, en taway yo gooto kala e me'en yo eto rento e tooñe. Hino woodi ko woɓɓe sikkata, ɓe sikka fewndo ɗoo tellement ko tooñe ɗen ɗuuɗi e aduna on, ɗum waawataa accude. O'owoye, ko sikkeeji bonɗi. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala on yo newnan en ɗum acca. Woodiino accunooɓe ɗum, ɗum nafi ɓe. Hiɗen geli, sen ndaari ka siira, nde Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feƴƴinno ko Sayyidina Abubakar lontinanoo e sottal julɓe ɓen, ɓayru ɓe lontinaama, ɓe waɗuno Sayyidina Umar ka fii ñaawugol yimɓe ɓen. Sayyidina Umar wonno ɗon e nder hitaande, goɗɗo e goɗɗo sonkaali, goɗɗo e goɗɗo piiraali, goɗɗo e goɗɗo haɓaali. Tawi kamɓe Sayyidina Umar ɓe heɓaali mo ɓe ñaawa e nder hitaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum no holla en wondema hay ko Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam janni sahaaba ɓen kon, ɓe waawii ɗum, ɓe woowii ɗum, ɓe wowtii ɗum, ɓe gollitirii ɗum, ɓe naftorii ɗum. Si wanaa ɗum wonataa hitaande, ñaawoowo no joɗɗinaa, o heɓaali ka o ñaawa. Enen kadi wakkilo-ɗen wa'en nii. Si en wakkilike, en nanndii e ɓee sahaabaaɓe Nelaaɗo. Sonnaaɓe men ɓen nanndii e sonnaaɓe sahaabaaɓe ɓen. Ɓiɓɓe men ɓen nanndii e ɓiɓɓe sahaabaaɓe ɓen. Ɓe nanndii e ɓiɓɓe salafu saalih, moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen. Ko pellet tooñe iway few. Ɓayri ɓee ɗoo en anndii fewndo maɓɓe, tooñe iwuno few. Yo Allaahu on newnan en ɗum iwa. Wakkilo-ɗen no iwira. Mo kala e me'en, si etike ittii ka muuɗum, ittii ka ɓeynguure muuɗum, tooñe ɗen ɗe iway few. Watta no yila. Haray Nelaaɗo men on Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki e maakuuji maɓɓe selluɗi, hiɓe maaki, "Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi, "Wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu." Allahu subhanahu wa ta'ala o holli en e ɗanngal Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko Allah o harmini tooñe e makko. O waɗi ɗum kadi ko harmu ɗum hakkunde me'en, wata en tooñindir. Ɗum ɗo ko hadiis Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki kadi, "Ittaqu zulma, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama." Hulee tooñe, tooñe ɗen ko niɓe ñande darngal. Ɗum ɗo, o hadiis mo jannguɗen naane, holli en tooñe no harmi. O mo jannguɗen ɗo jooni, holli en tooñe ko niɓe ñande darngal. Kaka aduna gaa goɗɗo wonata ko niɓɓiti o hisa. Mo qaburu mum niɓɓitanii ɗum wo, haray o perdii few. Itti e sikke kan, si laakara on niɓɓitanoyii mo, haray o ɓurtii perdude. Jalbinoygol non ka laakara, wanaa torsooji soodetee Madina ɗo naɓoree. Kaka diina gaa ɗin torsooji ɗaɓɓetee. Kala ɗaɓɓuɗo ɗo tooñe, haray o ɗaɓɓii niwre. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Etoɗen woɗɗitoɗen e tooñe. Tertoɗen tooñe. Etoɗen ɗum iwa e me'en. Wano enen jooɗiiɓe ɓen ka juulirde ɗo, hiɗen ɗuuɗi ɗo moƴƴa. Enen ɗo, si en deesidii gila hannde en tooñataa goɗɗo aduna, marsay few. Enen wonɓe e jentaade ɓen, si en deesidii hannde en tooñataa aduna, marsay few. Kori yo maatin en ko tooñunoɗen. Goɗɗo no tooña goɗɗo hannde, tooñaaɗo on wi'a, "Mi accidii ma e Allah, mi muññataako ɗum ɗo haa yeeso Allah." Ngol konngol no hulɓinii, reenoɗen e ɗum, wattanen yila e ɗum. Tooñuɗo on wi'a, en tawtindiroyay ton. Kala wi'uɗo ma ko ko waɗɗaani ɗo, mi accataa ɗum ɗo haa ñande yawmal qiyaama, e to rewaa ka rewetee ton fow, haa oo ɗo accana ma. Si o accanaali ma, haray a perdii few. Hiɗa tooña mo ɗo hannde, hara ko paɗal wujjuɗaa mo, jonnitoyaa mo coggu paɗal ɗum gasa. Kono si ka ka darngal wanaa paɗal jonnitoytaa mo, ko moƴƴereeji maa ɗin jonnitoytaa mo si hiɗa mari. Si a alaa ɗin moƴƴereeji, ko boneeji makko ɗin rondoytoɗaa. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Reenoɗen e tooñe. Wata en jaɓu tooñindirde few. Wata en jaɓu tooñude few. Woɓɓe non no sikka si no wi'eede ɓe wata tooñindire, ɓe sikkay ko fii wata en tooñu hakkunde men enen tun. Kono heeferɓe ɓen, si en tooñii ɓe, naa ella. O woye. Nelaaɗo men on tooñaali julɗo woo, keefeero woo, haa ɓe ƴettitaa ka hoore leydi ɗoo. Sahaabaaɓe maɓɓe ɓen kadi wano non, taabi'iinankooɓe ɓen kadi wano non, salafu saalih moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen kadi wano non, enen kadi wakkiloɗen wa'en non. Ko ɗum moƴƴani en ka ngurndan men ɗoo. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no woodi façon e tooñeeji ka hoore leydi ɗoo, wattanen yila e majji. Neɗɗo no wuura ɗoo, o ɗaɓɓa jawdi, o heɓa ɓeynguure, o waaloo, o maaya, wuuruɓe ɓen tooña mo. Honno ɓe tooñirta mo? Allahu subhanahu wa ta'ala on o yewtii en ka Alqur'aana makko, wonndema si neɗɗo feƴƴinii jawdi ndi o acci ndin yo sennde, ndin ronkee senndeede. Senngo ɗoo nii no woodi ka me'en ɗoo. feƴƴinnooɓe, hiɓe mari ɓiɓɓe worɓe, hiɓe mari ɓiɓɓe rewɓe, haa weetaango hannde ko ɓe acci kon senndaaka. Jogitiiɓe ɓen hino waɗude ɗum sago. Yahi haa sukaaɓe maɓɓe ɗiɗo mawɓe ɓen kadi feƴƴini. Ɓen feƴƴinɓe no mari ɓiɓɓe. Haa jooni, jawdi ɓen feƴƴinɓe ɗon kadi, ndin ɗon kadi senndaaka. Ko haa on to tooñi woni e yahude ɗo? Tooñi no ɗuuɗi ɗo ka? Ɓeya feƴƴinnooɓe arni, jawdi maɓɓe ndin senndaaka, tooñaaɓe ɗo ɓen no ɗuuɗi. Kamɓe feƴƴinɓe ɓen hiɓe tooñaa, wuuruɓe ɓen no tooñaa, duwaaɓe yoɓude jawdi maɓɓe ndin no tooñaa. Ɗum ɗon waɗaaka. Laawol kisal ko Ɓee ɓiɓɓe ɗaa kadi feƴƴini, ɓen ɗon kadi tigi tigi on haa weetaango hannde, ndin jawdi maɓɓe kadi senndaaka taw. Ɗum ɗo na tooñe? Ko tooñe. Wattane yila ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe. Hino tawaa e tooñe moolanaaɗe doole wonɓe e waɗde ka ndonndiiji. Hiɗen anndi nokkeeli goo e nokkeeli, sonnaajo hettotaa geɓal makko ngal. Ɗum ko tooñe. Allah subhanahu wa ta'ala on himo laɓɓinani en ka Suuratu Nisaa, himo laɓɓini ɗon poy kala accaaɗo no mari geɓal. O woni suddiiɗo woo, o woni duhiiɗo woo. Ko ko wi'etee suddiiɓe ɓen alaa geɓal e leydi, ɓe alaa geɓal e cuuɗi, ɓe alaa geɓal e jawdi, ɗum ɗo ko ellaaji moolanaaɗi, ko tooñe moolanaaɗe, wattanen yila ɗum, reenoɗen e ɗum. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala on, o hollii en tooñe moƴƴa. Himo daalani en kadi ka Alqur'aana makko, "Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalimatun inna akhadhahu alimun shadid." Ko ni kanko Allahu subhanahu wa ta'ala on, si o nanngii saare, ko ɗum woni si o nanngii yimɓe saare, hara ɓen ko tooñuɓe, nanngal makko ngal no muusi, nanngal makko ngal no satti. Enen musidɓe julɓe tedduɓe, yimɓe Annabi Luutu, ɓe tooñuno kaa, ɓe nanngano nanngal muusungal kaa, hannde ko njelo jokki tooñe ɓen ɗen. Ɓayru pellet, tooñe ko ɓen waɗunoo kon, ko luutiyaagal. Hannde ɗum hino waɗeede ko moolanaa e nder aduna Allah on. Yahii haa woɓɓe goo e leyɗe, laamu ngun tigiri waɗii doole e mu'un, ɓe ndewnii yo ɗum waɗu ka leydi maɓɓe. No hulɓinii haa fuɗɗiti, wattane yila ɗum. Tooñe non no waɗi façon tati. Tooñe ɗen façon tati, gogo on taho, ko ko jiyaaɗo on tooñata jeyɗo mo on kon. Wattane yila moƴƴa. Jiyaaɗo ko honno tooñirta jeyɗo mo on? Kaka yeddugol mo. "Wal kafiruna humu zalimun." Karamokooɓe me'en maakuno, yetten Allah, wanaa ko sakkitii kon adii. Si Allahu on daaluno ɗo'o, "Wa zalimuna humul kafirun," haray no ɓurti hulɓinaade. Ɓayru haray no kala tooñoowo ko keefeero kaa. Haray hulɓinike de kaa. Kono ndaaree daalol Allah ngol, o wi'i, heeferɓe ɓen ko tooñooɓe. Julɗo on kadi si wonii tooñoowo, o weeree ka heeferɓe ɓe weerata ton nde. Ɗum kadi wattane yila ɗum moƴƴa. Ɓayru buy no trompoo ɗo, o sikka Julɗo naatataa yiite. Ɓe sikka okkoowo itta sadaka naatataa yiite. Ɓe sikka wonɗo e moƴƴude ka diina naatataa yiite. Si o moƴƴinii, o bonnii, o naatoyay yiite nder bonnere makko nden. Ɗum ko fottaa ɗum e karamokooɓe ɓen. Si wanaa ɗum, en tawataano ka Alqur'aan, "Waylun lil musalliin." Ka, "Waylun lil musalliina," ko heeferɓe wi'a? Wonaa heeferɓe wi'a ɗum. "Waylun lil musalliina," ko julɓe naafiqiiɓe ɓen wowlaa fii mum ɗon. Wattana yimayɓe ɗum. Haray neɗɗo on si wonii ko o tooñoowo, ko o sirkoowo, inna sirka la zulmun azim. Pellet, sirku ko tooñe mawɗe. Buy non no juula, no jannga, hara anndaa hay ko wiyetee sirku. Woɓɓe no anndi mbuuɗi ɓuri ko ɓe anndi sirku. Ɗum ko ella ɗum. Wattano yila deftere tosookeendi ɓe janngi. Shaykhul Akhdari ɓe maaki ka deftere maɓɓe, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani." Ka, si iimaanu sellaali, tawhiidi sellaali, julde wo, korka wo, alaa ko ɗum nafata few. Ɗum yo henan en, yo tabitan en, jogitoɗen ɗum. So en jogitaaki ɗum, en faamaali ɗum, en jaɓaali ɗum, haray no hulɓinani en, yo Allah dandu en. Yo newnan en faamugol ɗum. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, duuɓi 10 e goɗɗum hiɓe jannude tawhiidi ndin tawo. Si ɓe innoyi yo hoore, si ɓe innoyi yo juule ka. Enen hannde ko ndii tawhiidi yejjituɗen. Ko ɗum waɗi ko mo alaa tawhiidi on, lamminteeɗo e biro, yimɓe on ɓen yima ama ɓaawo makko. Ɓe inna ɓe kelɗi, ɓe barki. Ka, on yaha ka biro, o janfoo bimbi, o janfoo ñalorma, o janfoo kiikiiɗe, o jatta, o wujja. O sooda na'i, o itta layya. O ara ka juulirde, o okkora julɓe goo mbuuɗi. O sikka ko ko o waɗi ɗoo montay ɗum ɗaa, montataa few. Kala ko bonnuɗaa ibnu Aadama, a alaa ko montiraa ɗum, si hinaa kanko mo bonnuɗaa on yo o accane, o accana ma. A wi'ataa Allah yo accane, Allah accana ma ɗum. Allah ko accanta ma ko ko bonnuɗaa mo kon, o bonnataa mo bonnuɗaa on an fii an hiɗa bonni. Wattano yila ɗum de. Wattano yila ɗum moƴƴa, musidɓe julɓe tedduɓe. Kon ko wiyetee tooñe, rentoɗen e ɗum. Julɗo ko yo reeno. Hannde no woodi ɗuuɗuɓe gollanayɓe ka diina, no woodi ɗuuɗuɓe gollayɓe ka diina, kono no ɗuuɗi bonnayɓe golle maɓɓe ɗen few. Wattana yilay ɗum. Ko honno ɗum waawata wonirde? Sowndo ɗo ni hiɗen e leddi Allah hurum. Ndu lewru ɗo ko lewru Allah hurum. Ko hay heeferɓe ɓen no harmini gere e ndu lewru. Sariya Lislaam on ar tawi ɓe harmini ɗum. Sariya on tawti ɓe ɗon. Lewru donkin ndun ko ndun wonɗen e mum fewndo ɗo, ko leddi Allah hurum. Hiɗen feƴƴini ni balɗe 10. Allah newni woɓɓe hoorugol, yo Allah jaɓan ɓe. Ɓe hooraali ɓe, yo Allah newnan ɓe ko arata kon ɓe hoora. Allah newni woɓɓe ittugol layya. Allah newni woɓɓe yahugol ka jokkere en nanji ka mum. Ɗum ko neema moolanaaɗo. Kono si a waɗii ɗum ɗo fuu, a inni kadi a yahii ka minen Fuuta. A yi'ii ton ɓe sikkuɗaa hiɗa ɓuri, ɓayru komoyaagal ɓuraa ɗum kadi. Yi'ugol no ɓuri yimɓe ɓen. Tuma kala nde goɗɗo yi'ii no ɓuri yimɓe ɓen, yo anndu gila nden ñande mo jaasi. Yaha yi'a woɓɓe goo, yi'a awaali maɓɓe, yi'a mbaadi maɓɓe, sikka hiɗa ɓuri ɓe, jalaa ɓe, aykinaa ɓe, artiraa ɗum Konaakiri, miɗo yehi ka kaari, miɗo yi'i ka kaari, kaari jaka ko nii wa'i, jaka on jiwo makko ko nii, jaka on kadi ko nii. Mo ñowɗaa ɗon woo, mo ñowɗaa, woni ko fewndo ɓe ñowɗaa mo hiɗa e nder leddi Allah hurum, ko waɗɗaa fof ko kanko jeyi. Ɗum no laaɓani en ka gacce ka. Perdi ka perdaali. Perdi ka. Misal ɗum no wayi, wasi a immii ɗo jooni, yo Ceerno Adama ɗo waɗan koto Alfa ɗo transfert. Si Cheikh Adama ɗo yejjitii chiffre gooto e on transfert, hay si ko zéro, taw ko zéro ɓuri yawnaade ka. Hein? Sina hara o taw ko chiffre ji goo. Hay so a nanii zéro no yawni ko so taw tan chiffre. Ka. Ɓayde so a winndi ay, zéro wa ko wattuɗaa ɗo, yo wonaa zéro de. Ka. Hey, hara ko zéro gooto ɓe itti. Tawi on ɗon no yawni ɓe watti, ɓe watti ay. Ɗi yahay kadi yaata ɗon. Iyaka ko misal moolanaangal fii yo en anndu goɗɗo no waawi gollude ɗo tooñe, ɗum bonnana mo dewe ɗe o waɗnoo few. Wattu no yila ɗum moƴƴa, musidɓe julɓe tedduɓe. Wata en jaɓu bonnude ɗee golle men. Wata en bonnir golle men ɗen ñoore. Wata en bonnir golle men ɗen ngayngu. Wata en bonnir golle men ɗen tooñe. Neɗɗo on no waawi tooñude hakkunde makko e Allah. Ka firtangol mo, ka yeddugol mo, ka janfagol Allah, ka lorrugol yimɓe ɓen, ɓayru himo haɗu maa ɗum. Ɗum ɗoo ko façon goo e tooñe. Façon ɗimmum ɗum e tooñe, zulmul abdi li ghayrihi. Koko julɗo on non tooñata, koko jiyaaɗo on tooñata yimɓe ɓen. Ha? Ɗum ɗoo majjaka en dey. Menen wonɓe gaa ɓen wo, onon wonɓe Europe ton ɓen wo, ɗum majjaka en hannde, o tooñindiro. Ndaaree Birmanie hannde, ko julɓe wona e tooñeede. Te kala hannde ndaaruɗo ko ɓen ɗo wona e tooñeede kon, o taway ɗum ɗo no satti, no hulɓini. Yo Allah newnan en ɗum iwa. Yo ɓe fellitu non kamɓe wonaaɓe e tooñeede ɓen ko kamɓe gañi, wonɓe e tooñude ɓe ɓen ko kamɓe perdi fewi. Ɗum yo ɓe fellitu ɗum. Ndaaree e leyɗe hannde, ndaaree Syrie, ndaaren ko feƴƴunoo Irak, ndaaren ko feƴƴunoo Liban, ndaaren ko woni e feƴƴude hannde e gereeji e tooñeeji. Ɗum ɗo fof ko Ibnu Aadama woni e tooñindirde. Wattane yimɓe ɗum. Si aduna Allah on few eɓɓi jooni yo tooñe iwu hannde, ɓe iway few. Allah noon en ɗum iwa. Si few non jaɓaali ittude tooñe, an ittu tooñe e maa. An so a ittii tooñe ɗen e maa, haray a hisii, haray a daɗii. So a ittaali tooñe ɗen e maa, a tooñii ɓe wonduɗaa ɓen. A tooñii ɓe gollidataa ɓen. A tooñii ɓeynguure maa nden, eɗen anndi tooñeeji no ɗuuɗi ka ɓeynguure ka. Hakkunde maa e ɓeyngu maa. Hakkunde jombuɓe ɗiɗo maa tato maa nayo. Hakkunde heɓuɓe ɓiɓɓe ɗuuɗuɓe. Tooñe ko woni e feƴƴude ɗoo. Mo kala e men yo yahu woppa ɗum haa laaɓa tertoo tooñe. Laawol kisal ko laawol peewal. Tooñunooɓe ɓaawo ɗoo ɓen feƴƴinɓe ɓen fow e nder tooñe ɗen hiɓe ninsi. Tooñunooɓe ɓen fow wuuruɓe ɓen hannde hiɓe ninsi. Ɓe anndi koy. Hannde ɓe ninsi koy, wattana yila. Tooñe ka taraw, wattana yila moƴƴa. Ko waɗetee misal ko Konaakiri ɗoo. Tooñe ɓuraa saatagol e hoore gudoron. Wattana yila ɗum ɗo enen ɗo no raɓɓude jawdi. Gudoron naa ko faadortee. Gudoron kaka doge e mum. Ndaaree laawol men ngol hannde Avariya ɗoo. Ndaaree ka gudoron on itti, si kala himo ɗuyta. Ndaaree ka wonɓe e saadaade ɓen woni e saadaade. Saadataake e gudoron. Gudoron kaka rewee. Acciten ɗii laawi. En yi'ay goɗɗo no ara gaara otowal mu'un, baara yimɓe, jippina maakiti, mo gaaroy ngala to, ari kadi kamiyowal ngal kadi no gaari, ngal no jippinde maakiti, on maakiti jippine, oo ɗoo yaha kiikiiɗe, juula wi'a alhamdulillahi rabbil alamin, maakiti on naati, en weltike, en weltanike Allah. Ɓee ɗoo tooñi, mo anndi ɓee ko njelo jannga, o anndaa. An e motooru maa ndu wata tooñu. An otowal maa ngal wata tooñu. An e maakiti maa o wata tooñu. Wata en yejjitu enen ɓee wonɓe e njulaade Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki, "Attujjaaru humul fujjaaru yawmal qiyaama illa man aamana wa sadaqa." Wattane ila yaw hadis. Maana Nelaaɗo on maakiri non, sallallahu alayhi wa sallam, wondema njulaaɓe ɓen, ko kamɓe woni banndiiɓe ɓen ñande darngal, si wanaa on goonguɗo e njulayaagal muuɗum, o moƴƴi e njulayaagal makko ngal, o nunɗi. Hannde ndaare, gila ka carte mémoire je, carte mémoire mo 4 giga, tawa ko 500 méga woni e makko, ko duwa wonde nder ton ko 3600 méga. Ko julɗo inni Lagine ɗo, yahi tawoyi moƴƴinooɓe ɗum, ɓe wi'i yo ɓe moƴƴiniran mo ni, fii yo o yeeyu, kanko o inna o heɓi jawdi. Watta nangilay ɗum ɗoy. Oo ɗoo heɓaali jawdi, o heɓi. Njulayaagal ko ko ekkitetee, ko ko janngantee, wonaa ko ukkitetee tun e mum. Kala ukkitiiɗo tun e golle woo golle, o ekkitaaki ɗe, haray o tooñii few. Watta no yila ko wonɗon e yewde ko fii tooñugol neɗɗo on jiyaaɓe ɗen. Haa jooni ko ɗon wonɗon e yaltaali ɗon taw. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, kala woo ɗaɓɓoowo jawdi yo watte yila e oo maaku Nelaaɗo. Oo maaku Nelaaɗo mo wonɗen e yewtude ɗo o no raɓɓiɗi. Kono firo o no juuti. Kullu lahamin nabata bil harami fannaaru awlaa bihi. Kala ɓanndu ne'iraandu ko harmi, ko yiite ngen hanndi e mayru. E musidɓe julɓe tedduɓe, yi'on yeeyoowo lekki no yeeya lekki, o heɓa ordonnance, o winndane innde lekki ki o woni e yeeyude kin, o ƴetta kin lekki, o soodoya nokku goo, hara himo saabii kin, o soodoya nokku goo, o sikka kañum ɗen tooñe ɗon hewtataa mo. Ɗum hewtay ɗum. Ko o woni e ñawndorde kon, wonaa ɗum o woni e jonnude julɓe ɓen ɓe ñawndora. Ɗum hino hulɓini. Hino ɗuuɗi ko woɓɓe nawnata e leydi, ɓe immoo ɓe yaha e leydi goo, ɓe winndane lekkelun gootun pet, ɓe ƴetta ɓe ndikka few. Hara sunku kun lekkelun ɓe winndananooma kun ɗon nokku goo hara nafaali huunde. Wattane yila. Enen ɗen sikkude, kin lekki si nafaali sooduɗo on, o aru o soodi, an a naftoray ɗin mbuuɗi ɗi o jonnuma. E hino ɗo, karamoko men Ustaas Yaayaa hiɓe tooli takko men ɗo. Lanndo ɓen ɓe ɗo ɓe maakanay en premier sartiiji ɗin ka ngeygu ko an taradin, ko yowni welondiral. Ka kala ko yeeyondirɗaa e goɗɗo wonaali e hoore welondiral, haray problème ari toy. Ene welo welo no waawi naatude e ngeygu ko yeeyaa, hara ko yeeyaa kon koko pirata. Welo welo heɓoto ɗon. Welo welo wi'aango ɗon ngon, ko adduɗo mbuuɗi ɗin ko yo wonu ko weltoraaɗi, wonaa ɗi faux billet. Ko jonnataama kon ko yo wonu welo welo. Ngon welo welo wonaa hakkunde mon ɗon tun ngon. Welo welo ngon ko yo ngo duumo. Si ngo duumoyaaki tun, a duumoyto e lepte. Ɗum wattani lay ɗum ngon. Mi soodii goɗɗum e junngo maa, mi naɓii, mi tawi moƴƴaa few. Ɗon anndi woɓɓe ɓen ko ɗon ɓe fuɗɗata ma huɗude. Ka. Nelaaɗo non Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe makki. Rentoɗen e du'a tooñaaɗo. Alaa hakkunde du'a on e Allah, hatta ɗum jaaboo few, heedode alaa ɗon. Wattane yila on hadis. On hadis no sellugol. Si tawii ko nii wonɗaa e njulorde, si a deesidii hannde a accitii tooñe, wata a yeeyi ko pirataa few. Wata a yeeyi ko pirataa. Wata a piratu. Allah subhanahu wa ta'ala on hino neli annabaajo spécial, Annabi Shu'ayb. Wa ila Madyana akhahum Shu'ayban. Ka sete. Awa wa ila Madina kadi ɗo, akhahum ulama'una. Ka al ulama'u warasatul anbiya. Ka. Awa enen kadi karamokooɓe men ɓen nulaama e musiɓɓe men ɓen ka Madina men ɗo. Kala non ka on tigi woni e nder aduna on, fii himo gollirde jalfa yo o accu. Si o accaali, o ninsay ninse ɗen, e hulɓinoo hara ɗum hafataa mo few. Wattane yila, julɗo duwaaka tooñude ka ngeygu makko. O hadis mo adduɗen ɗo jooni, kullu lahamin nabata bil harami fannaaru awlaa bih. O hadis no hulɓinii koy. Jooni waɗen misal, ɓay ko misal faaminta piiji ɗi. A jampike ɗo, a baanike ɗo, ɓayde baanaaje ɗen Madina eɗe ɗuuɗi haa. Ko faamude? A baanike ɗo 500 francs, a soodi koya on a yari. Ɗon anndi hay si a tuutuɗan ndiyan, haray ɓanndu maa ndu utilisii ɗan, wonda ɓe ndokka ɓe ɗon. Hay si ɗan yaltoyi ka hurgo, haray ɓanndu maa ndu utilisii ɗan. Kaa haray utilisaali? Haray utilisi. Haray utilisi ka. Si ɓanndu maa ndun utilisii ɗan ɗo, ɗa waawi ittude ɗum? A waawataa ittude ɗum. Si tawii non ɗum ko ko harmi, ko ɓanndu maa ndun utilisi ɗum ɗo, wi'aama ko yiite ngen hanndi e ɓanndu maa ndun, haray wattane yila. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo ko telen ma ka commerce. Telen ma ka ɓeynguureeji me'en. Ɗon kam en naati ɗon, ko en ñomiti tun seeɗa, sinaa ɗum ko ɗo waaletee. Ndaaree haa ka yimɓe wona e tooñeede ka ɓeynguure. Ndaaree haa ka baabaajo woni e tooñude ɓiɓɓe. Ndaaree haa ka ɓiɓɓe woni e tooñude baaba. Haray wattane yila. Haray neɗɗo julɗo on, si o tortaaki tooñugol, o perde ka ngurndan aduna ɗo. O perdoyay kadi ka laahara. O perday kadi, o perdina, o lorra, haray wattane yila. Si ɗum non feƴƴi, ko julɗo on non tooñata hoore makko. Wi'uɗen tooñe ɗen ko façon tati. Ko ko on tigi tooñata Allah kon, e ko o tooñata jiyaaɓe ɓen kon, e ko o tooñata non jooni hoore makko. O anndi goɗɗo no tooña hoore mum? Ha? Subhanallah. Goɗɗo no tooña hoore mum ngol. Hannde, hannde, si en ndaari tooñe ɗen, hannde si en ndaari tooñe ɗen hakkunde men e hoore men, arten ko ɓuri jaalaade kon hannde, ɗi telefonji meɗen. Hee, Allahu akbar. Hiɗen tooñindirde noon e ɗi ekaranji men, moƴƴa noon. Haa, ɗen tooñude hoore men ka ekaranji. On yi'ay goɗɗo no sooda paas. Ka men ga wi'en paas, onon toon men anndaa ko on ɗum wi'oton. Ko wiyetee paas, si tawii ko ka anglais, ko rewru ɗo. Ko wiyetee paas ka français, ko rewru ɗo. Ko wiyetee connexion, ko yaa tokko. Rewru ɗo tokkoɗaa. Nafata ma wara ka ka ñaamo tokkorɗaa, aranaa ka nano. Si a ƴettii connexion, a soodii paas, a tokkike ka senngo nano. Honno anndirtaa ka ka senngo nano tokkiɗaa? Ko si tawii a fuɗɗike ndaarde rewɓe jananɓe ɓen. Haray a naati ka nano. Debbo janano on dagantaako ma ka ndaaraa mo, foti ka ka téléphone maa, foti ka ka téléphone maa, foti ka ka télé maa, foti ka ka CD maa, ka woni o, ka woni debbo janano on ko janano e maa. Woɓɓe feƴƴata ndaarugol ɗon tun, aroya ka yewtidugol e makko. Woɓɓe feƴƴa ɗon, aroya ka o ɓorti. Woɓɓe feƴƴa ɗon, haa muutoo. O yi'ay hannde, ɗum hino fewti, on accay hakke no hewti ka majjereeji, ka connexion, ka woɓɓe tiirata awraaji mum naɓana woɓɓe. Senngo nano ngon hatti e jiiɓagol kaa. Oo ɗo tooñi hoore mum kaa tooñaali? O tooñi hoore makko. Si tawii ka ka senngo ñaamo yaaruɗaa, ko ɗon ɓurata heɓude nafoore, fuɗɗoraa ko ka laawol kisal. A hisinay ɗon gite maa ɗen. A hisinay iimaanu maa on. A hisinay jawdi maa ndin. A hisinay golle maa ɗen. A hisinay ɗon hisinde. So a naati ka laawol kisal, si ko garçon belbi wonɗaa e ndaarde, si ko yewtere nden e alarbaaje ɗen ka radio Fotten Golle Gine e 11 heures, ɗum noon chaque alarba no woodi. Si tawii ko darsuuji ɗi Mouhammad Ali en woni e lansude toon, maa ɗi Umar en woni e waɗde toon, maa ɗi Hajja Fatmata Ñitte en woni e lansude toon, ɗin ɗon fof si ko ɗum ɗo wonɗaa e ndaarde, haray ɗo e jam. Si tawii ko Oustaz Ahmad wonɗaa e ndaarde, ɗo nganndi toon ɗo eɓe feeñi Saudi, ndaare hannde hikka laawol kisal on waawi en hollude no hajjiraa non, hara ko e Pulaar wona e traduiseede. Ɗum no lafa fota non. Hikka hajji on feƴƴiri no moƴƴiri. Oustaz Ahmad Ba, ko waɗani en ko labaa ka laawol kisal. Ɗum noon kadi, ɗin image ji ɗon, wi'ugol ɗo ɗi feƴƴini, ndaaraali miɗo suñi ɗum alaa. Hannde ni, so a yahii a ndaaray, a ɗaɓɓitay ndaara, ko nafoore moolanaande. Haray tigi tigi on a tokkike, a connectorike ka senngo ñaamo. Si ko ka site ji Islaamu ɗaɓɓituɗaa, si ko ka defte janngetee, hannde defte guluuji capanɗe hino waɗaa ka site ji Islaamu. Si tawii ko site oɗa gollirɗaa, fow mum ko nafoore. Si tawii ko islam.com, si tawii ko Attariqatul Islamiyya, si ko faalaaɓe faamude ganndal ngal ka français, yo ɓe naatu Islam House. Laawol kisal ko laawol Islam House kañum, a suɓoto langue ji ɗin, français no woodi. Si ka Islam Way kadi, français no woodi. No woodi site ji ɗuuɗuɗi. wonɗi e yewtude fii programme ji l'islam no ɗuuɗi moƴƴa non. Hannde, si tawii ko ka Facebook, no woodi no connectorta ka Facebook, hara ko moƴƴere tun heɓata ka Facebook ton. Ɓayru Facebook ko laɓi ki mbelndi ɗiɗi. Hettiray ko moƴƴi, hettete an tigi, sa wattana lila kon killaɗi ɗon tigi rigi hettu haɓa. Wattana yilay ɗum. Eto ɗen, connecto ɗen ka laawol kisal, connecto ɗen ka programme ji l'islam. Ɓayru en tokkoto ɗon ngol woni, si a connectike an tigi a wi'a miɗo connectaade, miɗo tokkaade. Ndaaren ka tokkotoɗen ɗon. Tokkitoɗen e o anngal tooñe, tokkoɗen ko nafata en ka aduna men e ka laahara meɗen. Wattu no yila. Hino tawaa e tooñe. Ko julɗo tooñata hoore mu'um. O no juulude, o janngaano juulude. Ɗum na tooñe. O no hoorude, o anndaa no hoorirtee. O no salligaade tawa o anndaa no salligortee. O no lootaade lonngal, o anndaa no lonngal lootortee. Min ko ko mi naniri ɗi noppi an ɗo, mi nani naati e ndu ɗo, yaltiri e ndu ɗo. Goɗɗo goo wi'i, kanko himo faami ko mo wondi e keliraawo mu'un, njaatigiijo mu'un loototoo lonngal. Mo wondi e ɓeyngu mu'un loototaako lonngal. Himo mari non ɓiɓɓe ɗiɗo. Ndaare majjere ganndal diina. Ɗum no hulɓini ka hulɓinaaki? Ɗum no hulɓini de. Hannde noon, so en fuɗɗi ko wolde fii ganndal, en yi'ay weltindaare men nden moƴƴal. Musidɓe julɓe tedduɓe, no ɗuuɗi ɗo e woɓɓe ɓe yettama kamɓe ko impossible janngugol. Minen mi waawataa ɗum jooni. Kono ko honde tuma téléphone yalti waawuɗen ɗum ronkuɗo waawude ganndal? Ene, gila téléphone yalti heɓi 30 ans. An a heɓi duuɓi 50, haa hannde a hunjaaki juzu amma. Haa hannde a hunjaaki hadis 10. Si a darnaama ɗa, wi'aama, a wallinanaama ɗo 1 milliard, yo a addu farillaaji salligi e sunnaaji salligi yaade 10. Ene, an a tooñaali hoore ma? A tooñi hoore ma. A tooñi hoore ma goy. Kay ɗen sukkude oɗo tooñaali hoore mum. Hein? Oɗo tooñi hoore mum. Allah subhanahu wa ta'ala himo daalani en ka Alqur'aana makko, "Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun." Ɓe ɓe tooñaali men, ko hoore maɓɓe ɓe tooñi. Si ɗen faalaa yo ɗee tooñe iwu en jannde. Hannde, laawol kisal no wallitaade no janngiree. Banyan Technology Service on no wallitaade no janngiree. Min wonɗo e wolande on ɗo, ko ko mi anndi fii mum. Haray laawol kisal on hisinanii ɗuuɗuɓe. Banyan Technology Service on wallii ɗuuɗuɓe. Haray non, mi yejjitu wolande on ka arande, ko min woni directeur Banyan Technology Service on. Ko min woni fondateur service on. Ko teddungal e mooɗon, wonaa mantanagol on, ko hollitugol on. Banyan Technology Service on, fii wata en tooñu, wata en tooñindir, ko depuis 95 service on fuɗɗi gollude. Fewndo ɗo ni, service on no mari maakuuji karamokooɓe ɓurɗi wuluure. Kala faalaaɗo henndaade ɗi, yo noddu ɗi numéroji ɗo, 664 33 06 56, maa ɗum 628 08 87 07, ko numéroji ɗin ni ka service. Ko teddungal e mooɗon, fii en janngu, service on no mari ɓuri defte 50 firaaɗe e Pular. Ɗum ɗo fof ko fii en janngu. Service on no mari duɗe. Kala faalaaɗo janngude, service on no mari nder makko. Si tawi ko mo senndindiraa alif e baa, no ɗen mari yer makko, ka woni ro, ka woni e nder aduna o. Min wallay mo no janngira. Si ko janngoyɗo haa Arabie Saoudite arti, maa ka o woniri o ka o woni, meɗen mari yer makko e service o. Ko teddungal e mooɗon, ko toolii mooɗon, ka Banyan Technology Service. Si on noddii ɗii numéroji ɗoo, e waaway humpondirde, faamondirde. Ko teddungal e mooɗon, ko toolii mooɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, so en janngaali, en tooñii hoore men. Mawɓe men ɓen ko anndiranoo ko ganndal, ko tawɗen ko ganndal, ko darni aduna on hannde ko ganndal, ko fewndin en kon hannde ko ganndal. Karamokooɓe goo no maaki, mo hunndike binndi tati, ñannde woo ñannde, e nder duuɓi jeeɗiɗi haray o hunndike Alqur'aana. Enen wuuruɓe ɗon ɗoo hannde ronkay ɗum. Awa ko ronkii ɗum, wata en ronkan ɗum ɓiɓɓe men ɓen. Hannde ka laawol kisal sonnaaɓe guluuji guluuji no janngude. Hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa. Ka laawol kisal sonnaaɓe wonɓe e janngude ton ɓen, buy e maɓɓe ndartanaama, ɓe heɓi diplomeji. Woɓɓe ka ka ɓen gaa woni. Woɓɓe ko Europe woni. Mi addana on misal ka Banyan Technology Service, seede service on no mari duɗe. Ñannde goo goɗɗo goo noddanno, o lanndi lan fii soobi. Tawi ko Ustaazu Abdullah Bruxelles waɗi nden yewtere fii soobi. Ɓe jenti nde, ɓe weltori nde moƴƴa. Mi inni mo, ko ɓayri on nanngaali soobee, ko ɗum waɗi si jokkuɗon soobi. Ene mo nanngi soobee, o jokkay soobi, sinaara ko soobiiji ɗin ka diina. Ɓeyi ko honno soobee jokkortee, honno soobee jokkirtee, min wi'i ko yo on ƴettu defte ɗen janngo. Menen ko Fuuta men woni, men alaa ko jannani. Mi inni ko onon non mari ko janna ɗum. Mi inni so on heɓii ko janna on jannga ɓe inni. Si woɓɓa on jannga ɓe inni. Ɓey ko hono ɗum gasirta. Min min waawi gasude few. Ka raɓɓinɗingol ɓe fuɗɗii janngude. Ɓe brancha ka service. Hannde nii ɓen ko Qur'aana woni e tafsirde, hiɓe suuratu Aali Imraan. Ɓe gaynii Akhbari. Few. Ñaawooje ɗen ko lannduɗaa ɓe o ɓe anndi. Ɓee ɗoo nanngaali soobee. Ɓee ɗoo nanngi soobee ka. Enen musidɓe julɓe tedduɓe, hannde en alaa e tooñude hoore men e ɗii sereeji. Ɓayru kala wonɗo jokkuɗo sariya o jokkataa sere. Sinaara kono o jokkira sereeji ɗi no moƴƴiri. Ka ko ɓuri ɗuuɗude ɓen e jokkuɓe ɓen sere, ɓe seri nde ko taw ka diina ko moolana si ɓe jokkanoo sere o. Ɗum watta no ilay ɗum de. Ko ɓuri heewde kon e jokkuɓe seri, ɗon no seri ndi ka diina ɗoy. Watta no yiɗa musidɓe julɓe tedduɓe. Hiɗen arten ka tooñugol hoore mum. Musidɓe julɓe tedduɓe. Hannde sukaaɓe wonɓe e perdinde hoore maɓɓe e ballon men ɓe, ɓe tooñaali hoore maɓɓe. Ɓe no tooñi hoore maɓɓe fof. Hiɗen anndani hoore men rewaynooɓe sanamu ɓen, ko ɓe rewirnoo sanamuuji ɗin, wo ko yo ɗi jeejan ɓe si ɓe bonnii ka Alla. Ko ɗum ɓe rewirnoo ɗi. Kono hannde wonɗo e rewde ɗoo ballon, wonɗo e rewde Barça, maa wonɗo e rewde Real, oɗo ko honɗum ɗum nafi mo sinaa majjere to puyndaa? Oɗo tooñi hoore makko goy. Hiɗon anndi non wonɓe e rewde ballon ɓen, ko tan maɓɓe woni e perdude ka yaarugol, ɓe perda tan ka diskitogol fii ballon nden, ɓe perda tan ka yonnindiroygol, ɓe perda tan, ɓe perdira non tan. Kono hiɗon anndi no woodi woɓɓe goo wonɓe e perdude ɓuri ɓee ɗoo. Ɓen ko homɓe? Ɓe joɗɗinɗen ɓen ka suudu men no ndaarude série e pese. Ɓee ɗoo kamɓe ɓe perday tan maɓɓe on haa gasa, Sori on e pete on ekkita ɓe ko honno bonirtee. Ko ɗo ɓuri wonde perdi ka. Si sukaaɓe men ɓen perdiri ni ka ballon, honno suddiiɓe ɓen, jiwɓe ɓen, ɓen non kadi perdiri ni ka seriiji, ɓe perdiri ni ka pete, en tooñi hoore men ka en tooñaali hoore men? Musidɓe julɓe tedduɓe, en tooñi hoore men. Eto ɓen ɗii piiji ɗo iwana en. No woodi hannde ko ndaaree laawol kisal no ɗo. No woodi hannde ko janngee. No woodi hannde ko jentee. Hannde si Allah neeminii ma, hiɗa jentaade Docteur Mamadou Ry Baye, hiɗa jentaade Oustaz Alassane Dakar, hiɗa jentaade Oustaz Mouhammad Saleh, hiɗa jentaade Oustaz Mouhamadou Ry Beldi, hiɗa jentaade Oustaz Alassane Sow, hiɗa jentaade Oustaz Souleymane Koroma, hiɗa jentaade karamokooɓe men moƴƴuɓe ɓen. Allah nanndinii ma e ɓe e jikkuuji maɓɓe moƴƴi, haray a perdaali few. Ka haray a perdi. Haray a perdaali, haray kadi a tooñaali hoore ma, haray musidɓe julɓe tedduɓe, on yaafoto, yewtere nden nde juuti, haray ndaaren darorɗe, ndaaren no daroroɗen ɗo, haray hiɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo jaɓan en dewe men ɗen, yo newnan en kadi ko heddi ko waɗiren sabu makko, yo okkoren kala ko nafata en aduna e laakira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakira, yo fewnu en, o fewnana en ɓeynguureeji men ɗin, haray hajja en meɗen jonnita on yewtere nden, si tawii hari hiɗon nande, haray jonniti on, inchallah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.